la mo be kan de ceerle fak e to nde le pro wi e ceerle hayana de ko jullo ñamata ko ko mbaɗe e suudi e calli goɗɗe ko kewni e juula e nder golle noon isinaji nodde ɗum hay ɗo to wiide noon ko ɗum toon kono yimɓeji yimɓe kam yimɓe Allah ɓe ene mbaɗa noon ceerno wullitade o wiɗi ko mami faabo on e ceerno mami faabo on eko adogaki sinno o jogonooki omo wawi wiide mami faabo on wadde o faamino ha yii fof yi hanirama hande o juulen woodi won kam warana ewni mi fadam ema nabi ene barare ma ewni mi fadam ema nabi ene illam tewam galam jiyam fadam gidam
a yii mo ngannduɗaa kanko ɓurma waawde moƴƴinde ɗum ɓurma ɗallaade sahaatu jeyaani e ɗimde na on sahaa mbiya ɗiɗi soraade mo yimɓe nokko e selde nokko yanta e ko jogiɗaa ko haa wayano lampa pétrole mo pétrole mum usti woni sababu ustugo leelewol ngol mbattuɗaa heen pétrole o wino on lampa wayata ni ngol ɗo kestitingol barkinirgol ko noon wa'ata e maaɗa e kestitingol jogitaade mo ene neena e laawol ngol taw ko needi ene jogitima ene neena e laawol ngol ene jogii yamiroore ndeegol taw ko yamiroore sahaaba Tijaani radiyallahu taala anhu o wi on ko yurmolinaama junolmaa ngol aɗa waawi ƴeewde baaɗono makko tawi ene waawanma ko o waawannoma ko ndiwitoɗaa e makko o wi on saa ari omo heɓɓitinanma ittude e himne makko e ruhaniya makko o wattanma battangol jokkodiral jogitaade ma ɗum woni ko jiidu taalluki oyi fof noon koye sahaaba Tijaani radiyallahu anhu o wi an a tokkata ko wona kanko mo jotondirta o mbakkataamo koye Cheikh Tidiane gonɗo e nder ɓernde ma o wona aɗa heennamo hakkunde ma e Cheikh Ahmad Tidiane gonɗo ceerno ma o nden a naftotaa ko Cheikh Ahmad Tidiane alaa ko Cheikh Ahmad Tidiane wonata e ma on woni ceerno ma ko on heewi ɓernde ma juuɗe ma keɓataamo mo kaldata o mbattaamo to nder makko o wona jokkorgal maɗa e Cheikh Tidiane gonɗo e nder maɗa o wi on sahaa Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu kañum firlitto wontanmamo o wi hankandi on ko kalduɗa e makko fof ko Cheikh Tidiane tan woni ko kalduɗa ɗum kono an Cheikh Tidiane noon to yeeso ko kanko oɗo ceernaade heedi e ma an ko noon mbaɗɗa ko kanko woni kadi gollodirta ko kanko bonnodita Cheikh Tidiane gonɗo to o o wiya anndu koye heɗa Cheikh Tidiane abadan o wi a wawa heɓdemo tan o sabu noon waɗi ɗum ko a waɗi heeɗo hakkude maɗa e Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu a waɗi heeɗo hakkude moɗon ceerno yettoode wonde ni Allah o wi ko Cheikh Ahmad Tidiane woni ceerno o ni hawɓe ɓe wonɓe heen ɓene ɓenne ko noon ko heddi fof ko batte mo tawɗa naatɗa heen aɗa hutoro ɗum kono ni haw tigi tigi o wi ko jogiɗen wonde Allah nde o sallallahu taala alayhi wa sallam eyi o Cheikh Ahmad Tidiane nde radiyallahu taala anhu tawde kadi wona e kumpodiro makko e laɓɓe ala ko e laaɓoyɗa tigi o wi on noon ko noon o wata ceerno yettode waɗani Allah o nden sa ari Madina law soko ɗon tokoton sone kaaba barke Cheikh Tidiane
ko kaala fof yalla tan haala o woni on haalata ko on woni ko on innata ay haala ni anda ina ceerno e maɓɓe o ina ceerno ko yidde tan o wi ko on woni yeeso maɓɓe jiite noɗo koyno ko ñanata jiyata goɗɗo kono ɓerɗe ɗe ko tan wata jiya tan heewi yo jommaho anda ala cukalel ala hen mawɗo ceerno wi ko on gonɗi kono mbiyete min ganda tasijani ko anta min gandi sino nan an min ganda tasijani omo deƴƴi o wi nafatano deƴƴi ceerno wi nden deƴƴere nafata on ceernaɓe o wi ɗum so neɗɗo wiƴima noon an ceernaɓe o a andintumo ko haalata ko wonde o anda kollama laawol koye hunde ko andu ɗum ɓuri maddide ɗum o wi laawol ngo ko satiyata won ɗo ceerno radiallahu anhu ey ko gooto tan rentete funco o he hurum sharia hay so won ko jogiti an kam rentomo tan yo tan wiyatma kanko ko ɓuddu a yii noon on hunti hurum sharia ƴernete an so ya rentomo tan ya rentomo tan ndena noon ɗemngal ma kono hurum sharia e rendinde rewɓe e worɓe enen dillodiren dokkodira juuɗe enen ndenda enen jitira enen janodira enen leera on ɗum neɗɗo haalata heen hay hunde ine holdirtu e Allah kono rena hoore mum noon e ɗum o yoren hoore makko e ɗum o ceerno hande Ba wa rahmatullahi taala alayhi ati e siiniye makko o oy kala ɓe mbiɗa ɓural heɓlo naata e ngal oy ɗum usti yoga sitte wiyata e bas so usti yoga sitte ɓeɗo ɗonɓe sitte noon ko moƴƴude hunko mum yaha lawol mum tan oyne wonno nden teŋelde ko noon wayi on seytani o kala bante nokkuji ɗiɗi koye ahlullahi en joom jamiroje watan wawi ɗon ɓoccude ɗo neɗɗo ko wiyete faslu ko e ko wiyete waslu ko oyi ko wiyete faslu o ɗum seytani ndigi toon lawol jomum songoto e haalaluji ni wayete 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 ni waɗete ni waɗete ni waɗete ni waɗete ni waɗete ni waɗete ko ni siɓete ni siɓete ni siɓirte ko ni siɓete ko ni siɓete ko ni siɓirte jiya ɗum jiya ɗum jiya sa wonɗini noon no jiya ɗum jiya ɗum jiya ɗum
on sa'a wona e wadde no wiya e waɗi ni wona e wonnirde no wiya e woniri ni ko wona e fidde ko yaya fif ko wona e tijjade ko wiya aɗa yiya ko ko toon noon seɗan towanno o holluma annoraki o holluma jeete haalanma hen haalaluji ɓeeɗo ko kaari en weddo e ma sawtuji mbatta nande sawtuji on ɗon nokku neɗɗo fof bawɗo arde moƴƴo fof kala ko haalanma so wona nangu hen a yeddamo tan taw wita an ka a yiididema ceerno taw ko jiiɗa ko mbaadi selluɗi gonɗuɗi kono ndi woodani noon komi werere ko mbaadi ndiyam ene selli kala no ndiyam wa'anno noon wa'ata ene woowi so leɗɗe fuɗi e sara ndiyam mbiya beeli leɗɗe ɗe e ndiyam he o wi nerere ene arta e ma haa ɗon haɗa nde wonde nere e haɗa wonde nere ceerno wi ko ɗum addata jiya dowla jiya nuuɗa jiya noon ñifa jiya deeƴa wala wona hamdirde oy kono kaaɗo haala noon ko findinde tan haali ɗum ko findinde haa ɓiita ɗum mbele so ɗum yettimama tinana ɗum so won gonnoɓe heen ne annda o andira noon tinira noon yaltira heen noon ceerno wi wawa wonde neɗɗo ɓamtoo haa naata hadara Allah jotondira ene laata Allah sallallahu taala alayhi wa sallam haa gata ɓamtoo haa naata hadara Allah jotondira ene laata Allah sallallahu taala alayhi wa sallam haa gata ustoji tan so tawi ɗum ene woodi so tawi ɗum ene woodi ya andu ko ñawɗo selli ene safre selli kono ma wi o wi selli ma wi ngal selon ko nafi o wi ko selli wuuri kay kono selli kono ma wi ngal selon ko nafata ceerno yettode no wodani Allah ko haala kaaliraka Allah e sindingol tan wonde seytaane jogiiɗi sifaaji e jogiiɗi sifaaji ceerno jeeɗi to Madina ɓe jeetana ceerno radiallahu taala an ceerno Ahmad on saga koye fuɗɗode ndeereeru e woodi ene waɗa sa'a neɗɗo o annda hayni hunde koye fuɗɗode o wiya o jamma waɗa saha wiyaniraɗo sallallahu taala alayhi wa sallam wona heen ittire heen gotol noon kanko ceerno haala ceerno radiallahu anhu o wi ceerno ndenda haala kala ne jogii anne yiɗi ndeniraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mbiɗa eto ɗum ñande heen ɗum fini kono mi yooto ceerno wimo alhamdulillahi rabbil alamina o yettanima Allah nde ɗum wayno ceerno ñini haawnaki
o wi waasde yiidemo heɓora hen ka'ida ɗum ɓuri yiidemo e ma ko on wawi famde wona neɗɗo Allah o caggal muɗum ɗo o wi laɓɓorɓe ko nde ceerne fakka eyi so nde so neɗɗo